joomum ɗan ngañol ngal heɓo. Nelaaɗo maaki ñaawooɓe ɓen ko ɓe tato. Ɗiɗo no ka nder yiite. Mo no anndi goonga, o acci ɗon goonga kan, o ñaawiri goɗɗum goo, o ñaawiri mbeleeɗe, maa sabu ngeenaari, oɗo no ka yiite. E neɗɗo mo anndaa, nomiraama tun sabu relationji, o ñaawira tun kanko no faalira non, oɗo kan no ka yiite. Ko heddii ko gooto, ko annduɗo ko ñaawata kon, o ñaawira goonga, oɗo no ka aljanna. En jokkuno ɗon, sogguno ɗon qissa Annabi Daawuda on, piiji buy no nder ton. Hannde ko qissa fii geɗal makko on fuɗɗii ɗoo. Annabi Sulaymaan ibnu Daawud, alayhima salam. Allah wi'i ɗoo, "Wa wahabna li Daawuda Sulaymaana." Men okki Annabi Daawuda geɗal wi'eteeɗo Sulaymaan. To o wi'i, "Wa waritha Daawuda Sulaymaan." Wa waritha Sulaymaanu Daawuda. Waritha Daawuda Sulaymaan. Ayna al-huffaz? Wa waritha Sulaymaanu Daawuda. Oɗo holli al-mawhubu waratha al-mawhuba lahu. Wa wahabna, men okki, al-hiba, dokkal, no waawi hara dokkal ngal ko hakkunde neɗɗo e neɗɗo. No waawi dokkal ngal hara ko hakkunde Allah e neɗɗo. Geɗal ko Allah tun okkata. Ko ɗum wasi o wi'i, "Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima." Ko Allah gooto woni ko bagorta neɗɗo okka mo ɓiɗɗo. Waɗugol e neɗɗo on awdi ndin. Tawa gorko on gilkoy makko koy no moƴƴi. Ko geeƴoy moƴƴukoy si aawaama fuɗay. Ɗum ɗoo ko Allah tun waɗanta ɗum neɗɗo. Tawa sonnaajo on kadi boofokoy makko na duuduhoy. Ko gasay koy toƴƴaade, ɗum ɗoo kadi ko Allah gooto waɗata ɗum. Jooni fii technologie on jooni développé, no waawi jooni ɓe itta gilkoy koy e ka ndiyan gorko on, ɓe itta boofokoy koy ka ndiyan debbo on, ɓe waɗa ɗum e biiniri, ɓe jillindira ɗon, ɗum toƴƴoo. Tindi na wonde kamɓe okki ɓiɗɗo on. Kamɓe, rôle maɓɓe on ko hiɓɓindirgol e dankagol. Kono ko okkuɗo awdi ndin on waɗɗo ɗum ɗon no waawi yaltude. Ɓanndu on tigi no waawi produisugol yaltina maniyu on, ko oɗo okki. Allah wi'i ɗon men okki Annabi Daawuda geɗal wi'eteeɗo Annabi Sulaymaan. Ka dokkal ɓiɗɗo ɗoo, yimɓe heewɓe no heɓude ɗoo faljereeji. Hakken ko ɓiɗɗo hitti, hakken ko ɓiɗɗo weli, hakken ko tawata ɓiɓɓe, si tawi ɓiɗɗo Allah waɗi barke e muɗum himo nafa. Ɓay no jeyaa e ko tawata neɗɗo so acciri ɓaawo, tawa e golle makko ɗen taƴaali, lannaali, haa jooni haray moƴƴere nden e baraaji ɗin no tawoyde mo, compte bancaire makko on fermaaka. Aw waladin salihin yad'u lahu, maa hara ko ɓiɗɗo moƴƴo on tigi acciri ɓaawo, tawa on ɓiɗɗo moƴƴo ɗon no du'anaade mo, ɗum ɗon kadi baraaji ɗin hewtoyay, haray golle makko ɗen lannaali. Hakken ko ɗum ɗoo hitti, e ko annduɗen nafooreeji wonɗi ka aduna gaa, ko ɓiɗɗo waawi daranaade mawɓe muɗum si Allah fewnii mo, okkii mo feere. Yimɓe buy no ɗaɓɓirde geɗalɓe ɓen si tawii sattanii ɗum, nooneeji tawa jarrabuyee no e muɗum, fitna no e muɗum, albalaaw no e muɗum. Imma yahugol ka karamoko baatiniiɓe ɓen, waɗa shirkuuji, waɗa bidi'aaji, waɗa woɗaaji woɗaaji, maa yaha wirtoo e juuɗe dokteerɓe ɓen, ɓe jiiɓa ɗum, ɓe waɗa piiji ɗin fof, maa yaha ɓe grefa, ɓe ƴettoya ndiyan gorko goo, Ɓe ara ɓe loowa e sonnaajo on. Fii tun jooni yo wonu kan kadi, awa dennabo waɗi ka makko kanko gorko on. Fii si ɓeyngu makko jibini, tindina wonde ko ɓiɗɗo makko. Ɓa jooni si ɓeyngu makko yahoyi goɗɗo heɓini ɗum hara ko direct. Ɗon no anndaa ko ɓeyngu makko jibini, kono hara naa ɓiɗɗo makko. Ko non o indirect ɗo, si ko ndiyan gorko goo adda loowa e sonnaajo makko on, haray on kadi wonaa ɓiɗɗo makko, ko fattuujo. Jooni non, no waɗeede traitement ji ɓen ɗo, ɓe yaari men traité o ɗo, nokku kadi mi alaa e sappaade, kono no woodi ɗo, Conakry ɗo, ka wona e traiteede, yimɓe ɓe rentini yahugol traité o ɗo. Ko waɗi, fii kala ko ɓe innata kon, ɓe wolta, ɓe innay ko ndiyan on tigi ɗan ɓe wattanta sonnaajo makko on. Kono, tawaama jooni, hay si tawii ɓe ndaarii ndiyan gorko, ɓe tawi ɗan moƴƴaa. Kono ɓe tawi mo jogii moyen. Himo faalaa, mo rerɗi haa heɓugol ɓiɗɗo. Ɓe wi'a jooni, a ko ndiyan makko ɗan, ɓe ƴetta ndiyan makko ɗan, ɓe anndi ɗan ɗon marsataa koy. No woodi bunukul manawiya. Al bunukul manawiya, no woodi banque jogo ko ndiyan worɓe tun woni ton. No paaka. Ko a yaha soodana hoore ma. Ɓe yaha ɓe ƴettoya ton ndiyan goɗɗo goo, ɓe adda no ɓe placirta non, mi alaa e sifa détail ji ɗin fof. Almuhim, ɓe ƴettoya ndiyan goɗɗo goo, ɓe adda, ɓe waɗa, ɓe faamina ko ndiyan gorko on. Ɓe anndi ndiyan gorko on, ɗan ɗon ɗan moƴƴaa fes. Geeji ɗin na moƴƴi. Haray ko wattangol yila. Si tawi neɗɗo on ko ɓiɗɗo woni o heɓaali, kono diina makko kan bonaali, haray o perdaali. O waɗi no woodi ɓiɓɓe hannde, si tawi mawɓe maɓɓe ɓen annduno law ado ɓe heɓeede, ko non ɓe wa'ayno ɓe nen Allah tawa kamɓe ɗo. Tawa sinda anngal edi maɓɓe. Sinda anngal edi maɓɓe, ko ɓay tun warataako, wattitataako, haykataako. Ta ɗum defo on tigi, o yeddugol Allah subhanahu wa taala, o yaha e karamoko batiniiɓe, o yaha e rewɓe heewɓe ɓe, ɓe jiidaaki, ɓe yaha karamoko batiniiɓe, waɗa ɓe ko faalaa o. No woodi ɓe hulataa Allah e muɗum, karamoko batiniiɓe moolanaaɓe Allah. Tuuganteeɓe. Si ɓe yahii, ɓe inna jooni ko ɓe winndu ka buse debbo on. Maa ɓe inna lekki kin ko yo ɓe waɗu ki ka awra maɓɓe, kamɓe ko ɓe ukka ka awra debbo on, ko ɗon si marsa. Wallahi wa rabbil Ka'aba, no woodi wonɓe waɗde ɗum. Sonnaaɓe njaɓa ɗum kadi. No woodi. Ɗum ɗo wonaano yo on tigi fewtu Allah subhanahu wa taala o toro. O rewa laawi dagiiɗi ɗin. Si o heɓi, alhamdulillah. So o heɓaali, yo yettu Allah. Kala ko neɗɗo acciri sabu Allah, Allah lontinay mo ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude. Allah lontinay mo ko ɓuri ɗum moƴƴude. Sikke wo alaa. Hadis no ari, mo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Goɗɗo goo iwɗo ka fulawa, o ari, o laani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam piiji, o wi, "Jannginan diina, mi anndaa." O janngini mo piiji buy ka diina. Kanko arɗo on, o wi, mo fillo, o wi, "Nelaaɗo nanngi junngo an ngon, jogii mi." O inni, "A accirtaa huunde nde faalaɗaa fii Allah, ɓay Allah yiɗaa nden huunde, acciraa ɗum ɗon fii Allah, sinaa Allah lontinane ko ɓuri nden ɗon huunde moƴƴude." Ɗo Allah okki Annabi Daawuda geɗal wi'eteeɗo Suleymaan. Ni'mal abdu, moƴƴi o jiyaaɗo ɗo. Oo ɗo jiyaaɗo moƴƴi, ni'ma, taare, kaawe, kaho, ha, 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 ha. Emba o jiyaaɗo no moƴƴi, ha, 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 ni'ma. Ni'mal abdu. Ni'ma e bi'sa, ɗee ɗoo ko fiiluuji ɗiɗi ɗi tawata fiilu laazim. Ɗi watta ta'addi ilal maf'ul. Ni'ma wa bi'sa. O jiyaaɗo ɗo moƴƴi, innahu, no oo ɗoo, awwaabun, ko o heewuɗo ruttagol e Allah. Aaba, ya'uubu, awbatan, aa'ibun. Innama awwaab, haray ko sigatul mubalagha, ko heewuɗo ruttagol. Rutto honto? Heewuɗo yiltitagol ka Allah, sowno wo himo annditi Allah. Sowno wo himo jantaade innde Allah. Sowno wo himo yettude Allah. Sowno wo himo rewde Allah. Wonaa yahugol jokkoyo haa woni haa neɓani. E ineede aden wayri rewde Allah, si rewa. Ko sowno wo himo duumodi e muɗum. Wonti jikku, wonti ka ƴiiƴam, wonti tagu. Ɗum ɗo ko jeyaaɗo moƴƴo de. Wallahi, mo Allah waɗi tawi fii Allah iwataa ka ɓernde makko, fii Allah no darii tun ka ɓernde makko. Himo anndi tun fii Allah. Maanaa himo iwa tun e dewal, yaha e wongal. Iwa e dewal, yaha e wongal. Ko imma himo jantaade innde Allah. Maa ɗum himo juula e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Maa ɗum himo jannga. Maa ɗum himo wowla haalaaji moƴƴuɗi, ka tawata heɓay baraaji. Maa hara mo rewira Allah ɓanndu makko ndun. Ko sowno wo, fewndo wo, fewndo. Ɗum ko moƴƴere non, ɗum ko yettude Allah mo Allah neemini ɗum ɗon, yo yettu Allah. Idh urida, janto tuma nde weeɓitano, alayhi, e makko, bil ashiyyi, telen kiikiiɗe, as-safinatu, pucci darotooɗi toŋŋina gootal. Safin, as-sufuna, huwa al-wuquf. Huwa al-wuqufu bi thalathati arjulin wa raf'i ihda rijlayn. Ihda al-arjul. E wi, safinat, taban ɗo ko sifa, mawsuf on addaaka. Honto mawsuf on? Ko khayl, kono khayl wowlaaka fii muɗum. Ko heewi kon Aarabu, si ɓe adday sifa, tawa hara mawsuf on ara attinoke. Ay, si woni jooni, al khaylu safinat. Hara en ɗon iskal o alaa. Kono e ko tawata fayda fof no anndi. No ara, ɓe adda sifa on tun, maa ɓe adda fi'il on, hara ɓe yilta damir. Ko anndaa kon, qaida on, ad-damiru la ya'udu illa ila madhkurin. Kono no ara, ɓe lundo on qaida ɗon few. Ɗo no jeyaa e ka lundi on qaida ɗon. Weeɓita e makko ard, weeɓutugol, foire. Ko ma'rad wiyetee, foire, ma'rad. Jooni si waɗaama nokkuure ka mo bee yo addu weeɓita ɗon ko woni e gollude kon, ko woni e moƴƴinde kon, maa ko mari kon, e marchandise maa ko usine mum o moƴƴinta kon, ɓe ine ma'rad, foire. Ɗum waɗi foire jigo ko national, foire jigo international. Mo bee adda ko mum ko weeɓita ɗon, yimɓe ngara ndaara. Ah, jaka ɗum ɗo kadi no woodi. Honto ɗum heɓoto adresse no, ko nokku kaari. Ɗum wiyetee ma'rad. E butikaaji njani ɗin, ɗum kadi ko ma'rad wiyetee, ɓay piiji ɗin fof ara no weeɓita ɗon. Ɓen al ardul askari, no militaire ɓen weeɓitirta mbawdi mum ndin e ɗuuɗugol mum ngol, e aalaaji mum ɗin yeeso laamu ngun, hara ɓe jooɗi, fête national ji ɗin, ɗum wiyetee ko ardul askari. Ma hay si naa fewndo feetoji ɗin, wonde si weeti bimbi ɓe hoore maɓɓe daroto, kamɓe fof ɓe ara ɓe defila, ɓe yaha, ɓe defila, ɓe ara. Ɗum ko wiyetee ko ard, maanaa ko exposé, ko weeɓutugol huunde yeeso. Annabi Suleyman, sallallahu alayhi wa sallam, himo joginoo maydan daa'iri, terrain rond. Mo joginoo pucci, ko ɗon ɗi waɗaynoo tiro. Fuɗɗoo ɗo ɗi doga, haa hewta ɗo. Atti ɗo hewtude wo, anndo ko oo ɗo woni ko gañii ɗon. Qissa ko wowlaa ɗo kon fii Annabi Suleyman, no wayi wa ko wowlaa kon fii ben makko Annabi Daawuda. Konnguɗi no ɗuuɗi ko wowlaa e mum kon, immorde def tafsir. Bal e salaf, eggaa ɗum e salaf, goɗɗo no eggaa e Ibnu Abbas, goɗɗo no eggaa e Ali radiyallahu ta'ala anhu, goɗɗo no eggaa e Al-Hasan Basri, Sayd ibn Musayyib, Qatada, e Zayd ibn Aslam, e ɓe heewɓe. Kono ɓe fow maɓɓe ko ɓe ƴoogoyi ko min ahbari al-yahud. Ko e karamokooɓe al-yahudu ɓe ƴetti qissaaji. Lam yathbut fi dhalika an al-ma'sum shay'un taqriban. Hay huunde ko tabiti kon e nelaaɗo mo faljataa on, tabitintaake faljere on e ɗin ɗon qissaaji foy hay huunde. Jeyaa e ko wowlaa ɗo, fii ɗi pucci ɗo, o wi saanga weeɓitano ka makko telen kiikiiɗe, al ashiyi, ko hakkunde alansara e futuro. As-safinatu, wiɗen ko pucci labaaɗi, way aljiyad, pucci juuta daandeeji, ma toowa darndeeji, ma hoccotooɗi dow, sino dogde cikko. Imma jiyad, ko minal jayid, kaa ko minal jiid. Jiid ko daande. Woɓɓe inni ko daande majji, pucci sino juuti daande, no siforee ni, no wiyee jawad. Maa ɗum ko minal juudi, dokkal. Wano woniri noon, okkoowo on, si tawi am o fulanu jawwaad, ko heewɗo okkugol, o yaltina jawdi ni, ni. No puccu noon dogirta kañ toɗa ni. Ɓe nanndiri ɗon. Kono la Allah inama jiyaad ko puccu ngarbu ngu, toowu ngu darnde, juutungo daande, wawngu hoccaade dow cikkoyo. Ɗiɗo pucci siforɗi ni pucci, yani ɗaɓɓaari ɗin tigi, tigi, tigi. Ka haarugol, ka njanɗugol, pooɗagol cilol, waawugol dogugol, ɗi weeɓitaa e makko kanko Annabi Suleymaan. O ndaari ɗum. Ɗi doga. Fa qaala, o wi, "Inni no min ahbabtu, mi soholin hubbal khayri," yiɗugol pucci, no wiya hubbal khayli. Arab, o ra e la, hiɓe santinira ɗi, moƴƴi noon. Ikhtaltu, ikhtaltu min al khatal. Mi ɗayni, ma mi janfike. No wi'e ikhtartu. On wi'e ikhtal, wona ikhtartu. No sella. Ɓe jogii ɗum e konnguɗi buy, ka tawata laamu on no itta, watta ra. Woɓɓe inni ɗo ko khayri, ɗo ko khayli wonno. Ala kulli no wolire, no wolire ni. Sinama khayr, moƴƴere, inni ahbabtu, ahabba, no fira yiɗugol. Ko ɗum ɓuri lollude konngol ahabba. No firta ahabba at-ta'akhur, neeɓugol, jottagol. Ɓe inna ahabba al-jamalu. Si ngelooba jooni mba salike yahugol, mba dartike, ma mba waalike, mba jaɓaali immaade, ɓe inna ahabba. Konngol laaɓungol pos no firiree no. Ko imma ɗo, inni ahbabtu, mi nennike, ay ta'akhartu, mi nennike hubbal khayri, ga yiɗugol moƴƴere nden, mi nennike fii yiɗugol moƴƴere nden, an dhikri rabbi, ga jantagol innde jeyɗo an, hatta tawarat bil hijabi, haa wirnoyike ka wirndallo. Haa ɗi wirnoyike, ma haa nge wirnoyike ka wirndallo. Ɓe wi, so wi ahbabtu, sella wigol mi yiɗi, ma mi soholini, mi hilnike. Yani huunde welgol ma jokka ɗum no ndaara no welma, hilnoɗa ɗum, sabu ko ɗum welma kon, sabu ko yiɗɗa ɗum kon. Mi yiɗi, mi yiɗi yiɗugol moƴƴere, an dhikri rabbi, mi acci jantagol innde jeyɗo an. Sabu yiɗugol moƴƴere, yiɗugol ko laba, yiɗugol jawdi, yiɗugol ɗi Pucci ɗo, ko ɗi dogata kon mi ndaara, mi anndaa ko min jeyi ɗum ɗo. Ɗiɗgol nde moƴƴere ɗo holli en wonde jawdi ka aduna ɗo kadi no sifee ko moƴƴere. Wi'ugol jawdi moƴƴa, o woye, naa goonga. No woodi non jawdi ndi moƴƴanaa joom mum. Si tawii no ɗaɓɓiri non kono harmiri, ndin ɗon ndi moƴƴanaa mo. Maa so o ɗaɓɓiri no dagori kono o finansiri ka harmi, ndin ɗon ndi moƴƴanaa mo. Kono jawdi no moƴƴi. Ko noone on, no ndi heɓori non maa no ndi gerdaa non, ɓay ndi heɓike ko ɗum wonta no moƴƴi maa moƴƴaa. O wi'i ɗo kanko o sifori ɗo wonde ɗii pucci ɗo ko moƴƴere. Mi hilnike, mi sokolini, mi yiɗi nde moƴƴere ɗo, ɗum, mi welsindike e jantagol innde jeyɗo an. Haa ɗi wirnoyike ka wirnaango. Tawarat, tawari huwa al-ghuyub. Tawara anil anzar. Ɓen, tawara anil anzar, si tawi jooni lanɗo, o laamike haa mandat makko lanni, e leyɗe ka tawata mandat lannay ɓe yaha. Tawa jooni a nanata innde makko few. Kono Obama, jooni no wona ko neeɓi, tawa photo makko yaltitaali e télé. Ɓe inna tawara anil anzar, o accitaama yi'eede. Kala ko yi'etenoo, si accitaama yi'eede, tawara anil anzar. No wowliree noon, tawara anil anzar, accitaama yi'eede. Hatta tawarat bil hijab. Hijab ko heedoode, ko sitr. Faandaa ɗo ko jemma on. Mi hilnike ko moƴƴi haa mi acci jantagol innde Allah, haa ɗi wirnoyke. Ɗo tawarat. Ko honɗum woni ko wirnoyi ɗo? Tafsirji ɗin no woodi, ɗi tawata fo salaf no ƴetti. Maanaa no egga e salaf. Woɓɓe wi'i ko faandaa ɗo ko naange ngen. Annabi Sulaymaan, o ndaaru ɗi pucci ko dogata kon. Ɗi yaha ara, yaha ara, yaha ara. Foti. O yejjiti alansaraaja ka heewiino. Yehi haa ka naange mutata ɗon, ɓe fuuno, imo joginoo miri moƴƴi. Miri makko o nangi yimɓe, gooto sutari mo ko ɗe awa, Excellence, haray alansara on heewi. Fow, gooto fow ndaari ndi, kono gooto suusaali wowlude. Ci hakkille makko ɗe no huccani ɗum few. O anndi o ƴe. Naange mutiino. Tawarat bil hijab. Kaban kamɓe kadi ɓe juulay. Yarli ko fewndo waktuuji men ɗin woni no waktuuji maɓɓe ɗin. Kaa ko no enen noone no juulirten non, ko non ɓe juuliraynoo. Taban na noone no serti. Taban no waawi wonde hara kamɓe julde maɓɓe ko daragol tun, janto innde Allah ɗon. Hara watta ruku, watta sujuud. Kono fof ko julde, ma aslan julde ko du'agol, ko jantagol innde Allah, ko toragol Allah. La Allah hara kamɓe kadi waktu maɓɓe on ɗon nun julde nden no ɓattondiri e waktu men on, maana ko nder ñallal ngal, ɓurde ka naange fewti ka hoore ɗon e nge mutude, hara ko ɗon kamɓe kadi ɓe juulata. E on riwaaya ɗon, o annditoygol tawi jaka feƴƴiino fewndo ka o haanno juulugol ɗon, ka o haanno jantagol innde Allah ɗon. Sabu hilnagol ɗi pucci. Awa ɗo faljere waɗi. Ɗum ɗo wonaa ella, naa e annabaajo, wonaa e nulaaɗo, wonaa e neɗɗo moƴƴo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ka Ghazwatul Ahzab, o hilnike heeferɓe ɓen haa fana e alansara laawike mo. Tawi on tumaati salatul khawf newnaaka, julde kulol ngol. Tawi alaa no ɓe juulira, hino no ɓurtondira. Ɓeya no ari haa ka foose wuro dari ɗon, no haɓɓitii lumbay. Ɓe tawi si ɓe yii jooni ko yato ɓe juuloya, ɓe lumboyi tawi ɓe ɗon yimɓe fof waɗi ruku ma sujuudu, moƴƴa. Ɓe ɓurtondira e maɓɓe ɗon haa naange ka mutata ɗon. Ɓeya, heeferɓe ɓe fotti ɓe yahi ka camping maɓɓe, ka tentji maɓɓe. On tuma Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Mala Allahu quburahum, ma ɗum ajwafahum naran, fa innahum qad shaghaluna ani salati al-wusta." Yo Allah hebbin qabruji maɓɓe ɗin, e riwaya goo, deedi maɓɓe ɗin yiite. Ɓe hilnini e goɗɗum haa julde hakkundeere nden laawike. O yamiri Bilal, yo Bilal noddin, Bilal noddini. Ɓe juuli fana, ɓe watti alansara, ɓe watti futuro. Hadis selluɗo ken, isa on ko anndaa. Idan neɗɗo ko tawata o yejjutu. "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Fil hadith, qala Allahu qad fa'altu. Allah inni mi waɗani on ɗum. Laaɗo maaki, "Rufi'a an ummati al khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alayhi." Mofte an ɗen no townitana windanagol bakkatu, ko ɓe yejjiti, ko ɓe falji, e ko ɓe doola, ɓe huwina. Si ko ɗo, Annabi Sulaymana, la lawma alayhi, feloore fawaaki mo, o yejjiti, o tewaaki. Si tawi en wi'i wonde ko naange ngen mutoyi, tawi feƴƴiti ka wonno juulugol ɗo, o juulaali, sabu ndaarugol ɗi pucci. Ɗo ko firogo. Firogo, ɓe inni ko ɗi pucci wona e wowlere. O damir ɗo ko yiltitika ka pucci. Ay hatta tawaratil khaylu bil hijab. O ndaari ɗi pucci haa ɗi muutoyi. Jooni, ko honno hiɓɓindirten ɗum ɗon e wi'ugol ɗi o sokolii ɗi ɗo ga jantagol innde Allah? Na, ɓe wi'i ɗo kadi fewndu ka o wowno juulugol ɗon net. Tawi ko fewndu ɗon woni ndaarugol pucci ɗin, o ndaarude ko hongu attoto. O ndaari ɗon, o ndaari ɗon haa ɗi accitoya hayneede fes. On tuma ɗon ɓaye on, maana o anndi résultat on, o ndartoy ɗon, o tawi haa jaka feƴƴiti, dirti seeɗa ka wowno juulugol ɗon. Ɓaawo ɗum ɗon o wi'i, "Rudduha alayya." Artiree ɗi kadi fayi. Mi haaraani ndaarugol ɗi. Ɗi artira kadi, ɗi fuɗɗiti kadi. Si en nattiri damiru on ɗo, o ta, en nattiri ka pucci. Ko ɗum ɗon ɓuri lollude e tafsirji ɗin, Ibnu Jarir Tabari e woɓɓe goo, ko ɗum ɗo kamɓe suɓi. O wi'i, "Rudduha," artiree ɗi kadi. "Alayya," ka an ɗo addee ɗi haa ɗo. Fa tafiqa, o fuɗɗi non, mashan, o naatani. Fa tafiqa, o naatani, o fuɗɗi mashan, fittugol ɗi, mowlugol ɗi, bissuuqi, ka belenji majji, wal a'naaqi, ka daaɗe majji. Fittani daande, o mowla daaɗe ɗen, o mowla koyɗe yeesooje ɗen. Heewi joom puccu ka waɗi ɗum ka. Oɗo riwaya ɓuri lollude. Oɗo, no mi inni no Ibnu Jarir Tabari, kanko ko oɗo o suɓi e woɓɓe goo. Ɓe buy, o mashan ɗo, wona soppugol, o faanda ko mowlugol. Ɗi artoy, ɓay o wi artiree ɗi. Ɓaawo o jantike innde Allah, ka wono jantade innde Allah ɗon. Ɗi arti non, o woni, o cippi, o ari e mowlugol, ɗi mowla, ɗi mowla, ɗi mowla ɗi. Imma hollugol yimɓe ɓen wonde puccu no waɗanee ɗum, no laaɓi. Ma ɗum sabu yiɗugol mo pucci ɗi. Ma tawa ɗum ɗon ko non Allah yamiri mo yo waɗu. Wa ala kullin, ɓe wii ɗo mashan ko faanda ɗo ko mowlugol daaɗe majji on, mowla koyɗe majji on. Woɓɓe inni, ko faanda ɗo ko naange ngen muti. Tawi o juulaali. O inni, taban e duŋayee Allah, o inni malaykaaɓe halfinaaɓe ɗowgol naange ngen, o wi, "Rudduha alayya," artiranee lan naange ngen seeɗa, yiltitee nge haa ka mi wowno juulugol ɗon mi juula. Ɓe yiltiti nge haa nge hewti kan ka o wowno juulugol ɗon, o juuli haa gayno tuma tun nge kontini mutugol ngol. Ɓaawo ɗum waɗi, Pucci ɗin adda, fa tafiqa mashan bis-suqi wal a'naq. O naatani noon soppugol da e koyɗe majji on, yeesooje ɗen e daaɗe majji on. O tacciti ɗi fow. O wi, "Ayi, jaka ko onon defatammi haa mi ronka rewde Allah fewndo ka mi wowno rewde Allah ɗon, ko si tawi hiɗon ɗo si waɗon ɗum." Ɓe wi, ɓaawo ɗum ɗo o waɗi ɗum, Allah wi, "Moodi ko a yettoowo. Mi lontinante ko ɓuri ɗum ɗo jooni." Allah eltani mo noon henndu ndun. Tawi jooni henndu ndun naɓay mo e nder soono hun, ko tawata si ko puccu o ƴettunoo ɗum, ko lebbi tati o yaarayno. Ɗo ɓe addi, "Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khayran minhu." Mo acciri huunde fii Allah, Allah lontinay mo ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude. Ɓaawo tun, ɗii ɗo pucci o soppiri ɗi fes, o wari ɗi fow, sabu ko o hilni ɗi kon, haa waɗu on feƴƴiri mo, Allah yejjitaali mo, Allah lontinani mo ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude. E jogiiɓe ngola konngol ara noon, ɓe inni, "Ah, ko honno o annabaajo Allah, nulaaɗo Allah, ko honno o soppirta ɗii pucci nii tun? Ɗii no bonni?" Ɗii bonna. Soppugol ɗi taƴita ɗi liɓani ɗum na bonnugol jawdi, na jawdi bonnaa ɗon. Ɓe wi, "Ɗum ɗo ko bonnere jawdi, haray foddaa e nulaaɗo Allah on." Ɓeya jaabi, "Ah, o soppuɗi, o taccitiɗi, kono maana o soppi daaɗe ɗen, o hirsu, o taccitiɗi, ɓe ñaami." E zamanu maɓɓe puccu no ñaame, taban hay zamanu, hay e sharia men ɗo puccu no ñaame. Malik, kanko Imam Malik no wi puccu ñaamataake, no haalmi, ɓay o, kanko ko waɗi dalil, "Wal khayla wal bighala wal hamira li tarkabuha wa zina, li tarkabuha." O wi, "Al khayl wal bighal wal hamira." Pucci ɗin, mbam pucci ɗin, babbi ɗin, o wi, "Li tarkabuha." Fii yo waɗu. O wiyaali fii yo ñaamu. O wi, "Wa zina," ko cuɗaari. Ɓay no anndaa kan, mbam puccu e mbabba, ɗum ɗon kan wonaa ko ñaamete, no fottana. Puccu ngun noon, ko puccu ngun atta wowleede, ɗum ɗa a waɗa atfe muɗum. Ɓe wi ko ñaawoore wootere. Tawa hara ko oɗo aya tun arno. Wallahi arno ko goonga. Kono Allah, on Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ittintinnoyi toon puccu. Nden men Aisha o maaki, hadis o ɗo Sahih Muslim, o wi puccu hirsaama ka galle Nelaaɗo ngu ñaamaa ɗon. Honɗo ɓe tawande? Si tawi waɗi iskal ka Alqur'an, ari konngol tan no jogii o maana, no jogii o maana, haray ko sunna on lanndete. Ko sunna on wii ko ɗum ɗo o, haray ko ɗum ɗo. Naam. Ɓen ɗon ɓe inniri non. Woɓɓe inni hay si tawi o ñaamaano, kono e sharia makko on kanko ɗum no newnano. Yo soppu ɗin pucci ɗum na ella. Ɓe wi, a fayi kadi wo hirsugol mummunte, wargol mummunte, no dagani banu Adama. Mummunteeji ɗin ko enen jeyi. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ko Allah tagani ko woni ka leydi kon fof. Ɓe ƴetti ɗo. Almuhim, si tawi Sulaymana waɗi ɗum ɗo, haray no woodi ka o cippi immorde yamiroore Allah. Na yeddugol Allah waɗi. Sawa an foti e wii o soppuɗi fop, o wari ɗi, o acciti ɗon teewu. Ma en wii o hirsuɗi, o soppiti, o ñammini yimɓe ɓe. Fof haray ko yamiroore Allah waɗi. Sabu no Allah felaali mo, o waɗi ɗum ɗo ko. Si tawi no moƴƴa, feloore arani. Ko ɓuri feeñude kon, mas. Zahiru lafz ko feeñi kon wonaa soppugol, ko mownugol. Masahahu, famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Mas, ko zahiru on, ko mownugol. No waawi noon gollitireede majaz. gollitireede maana goɗɗo goo, si tawii qariina no woodi. Kono la Allah ko faandaa ɗoo ko pucci ɗin, o wi'i yo ɗi artire laawol ɗimmol, o ari e mownugol ɗi, e fijirgol ɗi. Ɗum ɗoo woni ko ɓuri feeñude kon e maana aaya o. No filla o tafsir ɗoo, no filla Ibnu Abbas, oya tafsir kan no filla e makko. Ɗoo no filla e Ali, no filla e Hasan Basri, e Qatada, e Sudi, e woɓɓe goo. Ɗum ɗoo ko e teddule ko Allah okkunoo Annabi Sulaymaana. Ɗii pucci, fii majji no wowlaa haalaaji ɗuuɗuɗi ɗi tawata fayda sanadu alaa e muɗum. Woɓɓe inni ko pucci 20000. Woɓɓe inni ko pucci 10000. Woɓɓe wi ko 2000. Woɓɓe wi ko ɗi 1000. O warno e goɗɗi goɗɗi 100, tawi ɗin ɗi arti, ɗin ɗon ɗi tarduno. Ɗiya 900 arɗi, o soppi ɗi fow. Woɓɓe inni ɗi pucci, ko honno ɗi heɓori? Wo ko Annabi Daawuda, ben makko, haɓoyno, wanno ghazwu Nasibiyin, to e Irak. O haɓoyi ɓen, o hendi ɗin pucci e juuɗe maɓɓe. Woɓɓe inni ko kanko Sulaymaana tigi woni ko yaano haɓido e Amaliqa en. Amaliqa ɗum ko wonnooɓe Palestine ɗo, e ɗo haa Suuriya, ko ɓen o haɓidoyno, o hendi ɗin pucci e juuɗe maɓɓe. Woɓɓe inni ɗi pucci, ko Allah tagi ɗi, yaltini ɗi ka ndiyam. Hiɗi marno gabit. Haalaaji ɗuuɗuɗi no e muɗum, ɗuuɗugol majji on ko honno ɗi heɓori. Fow huunde ko mi yi'i toon ko tawata no yoni. Fii kala ko e salaf filla, riwayat goɗɗi goo no selli, goɗɗi goo sella. Kono law faradna no hara selli no Ibnu Kathir wiiri noon. Taban ko heewi ko riwayaaji ɗin haa hewti Ibnu Abbas hino selli. Kono Ibnu Abbas e luttuɓe ɓen ko ɓe ƴetti ko e min ahbaril yahud. Ko e karamokooɓe alyahuudu ɓen ɓe ƴetti ɗum ɗo. Ko ƴetta e juuɗe alyahuudu kon, no waawi no jaɓo, no waawi hara jaɓaaki. Ɗum ɗo kadi fof, la yuqaddimu lana shay'an wala yu'akhkhir. En anndugol ɗum, e anngal anndugol ɗum fayda ko seeɗa ni ɓurti. Ko waɗi ñaawooje ko woni e mum kon, kala ko hawrondaa e ñaawoore Lislaamu ɗen, hara en ƴettataa. Ko ibra. O wi, "Walaqad fatanna, walaqad fatanna Sulaymana." Walaqad ko goonga. Pellet. Fatanna, men fitini Sulaymana, Sulayman. Men fitini mo, fitina. "Wa nabluukum bisharri wal khayri fitna." Wonde fitnaaji ɗin arda e moƴƴere, heɓa moƴƴere, kono tawa ko jarrabuye. Heɓa geɗal, tawa ko jarrabuye. Jawdi, tawa ko jarrabuye. Laamu, tawa ko jarrabuye. Ganndal, tawa ko jarrabuye. Teddungal, tawa ko jarrabuye. Naam, no waawi jarrabuye on arda e wororde, ko tawata mo bee no mooli, ta Allah okkan ɗum, ta Allah defan ɗum ɗo. Allah jarribora ɗum on tigi nawnaare, nawnireede, ɓillaare, waaweede, e tampere, e mayreede. Ɗii ɗoo no waawi wonde hara ko jarrabuye. Allah wi men jarribike Annabi Suleymaan. Aduna on ɗoo o sertataa e jarrabuye. Ko waɗi? Ko ɓe Allah ɓuri yiɗude ɓen, ko ɓen o ɓuri jarribaade. Laamɗo maaki, "Ashaddu nnasi bala'an al anbiya'u, thumma al amthalu fal amthal." Ko ɓuri sattude jarrabuyeeji ɗin fow ko annabaaɓe ɓen. Refti ɓurɓe heedude ɗon e moƴƴugol ɓen, ko wano non. Ko ɗum waɗi ta neɗɗo yi'u jarrabuyee no yani e makko, o inna moodi kanko anndaa ko no waɗi Allah. Jarrabuyee no waawi heɓude goɗɗo, Allah waɗa sabu ɗin jarrabuyeeji ɗon bakkaatuuji makko ɗin ɗi fof montee haa tawa himo yaha ka hoore leydi o alaa bakkaatu hay gootum. Kono Laamɗo maaki ɗum. O wi'i wonde jarrabuyeeji ɗi sertaa e neɗɗo. Ɗum ɗo no iwa tun, ɗum ɗo no yana. Ɗum ɗo no iwa tun, ɗum ɗo no yana. Woɓɓe sikka ni, "Hee, kaari mi anndaa, est-ce que kanko e kaari hiɓe haɓuno? Taw si naa ɗum ni, taw si ɓe geraali mo, taw si ɓe dabaali mo, taw si, taw si." So on tigi rena kanko tigi, o inna, "Ha, min de min e kaari men haɓi. Ɗum wonani lan sonja molna." Kono, Ko jarrabuyee, no waawi wonde hara naa kamɓe waɗi fus. Haa on tigi Alla itta bakkatuuji makko ɗin, loota ɗi haa ɗi laaɓa pos, tawa himo yaha ka hoore leydi o mara bakkatu hay gootum. Alla wi'i min jarrabike Suleymaan. Wa alqaynaa, min bugi ka ala kursiyyihi, e jullere makko nden, jasadan, ɓanndu. Summa anaaba, refti o rutti. Ɗo kadi, haalaaji ɗuuɗuɗi no ɗo, ko jarrabuyee honɗum Alla jarriborno Annabi Suleymaan. E no ɓura tanƴineede, no selli Alla jarriborno mo ɓoorugol laamu makko ngun e nder dumunne. Wi'aama ko balɗe 40. Laamu fuutii mo fes. Tawi o fewjantaa hay ɓeynguure makko. O follii few. O sonji, o tampi e on dumunne ɗon. On tumaati o rutti e Alla, Alla subhanahu wa ta'ala artirani mo kadi laamu ngun e teddungal ngal. Ko honɗum wonnoo sabu ɗum? Haalaaji ɗuuɗuɗi kadi, riwayaaji bus non ɗon. Woɓɓe inni ko sonnaajo makko no wi'ee Jaraada. On ko ɓiɗɗo lanɗo Nasibiyiina en. Ko yahunoo o haɓidi e ɓen, o fooli ɓe. Oo ɗoo henndaa e maɓɓe. Ko tawi oo sonnaajo no labaa, ko kanko foddi e makko, o jombi mo. Ɗum tagi. Naa ella. Safiya bintu Huyay ibn al-Akhtab, Rasul sallallahu alaihi wasallam ista'tharaha. Aɗa suɓino o ɓay o addaama, ɓiɗɗo lanɗo. Ɓiɗɗo lanɗo on foti hara ko lanɗo on kadi jombi mo. Donc o iwa e teddungal, o ara e teddungal. Wono o himo e qissaaji ɗin, himo marno, ben makko no marno sanamuuji. O wi'i yo Annabi Suleymaana yo yamir jinnaaji ɗin, seytaaneeji ɗin, yo ɗi moƴƴin mbaadi ben makko ndin netti. Ɓe moƴƴinana mo timsal, statue. Ɓe moƴƴini statue sifa mbaadi ben makko. Acci ka chambre makko, o e jaka, oya woni e rewgol ɗum ɗon. Annabi Suleymaana anndaali. Mo rewa ɗum, mo nodda kadi yimɓe yo ar nuɗɗinano ɗum, rewa ɗum. Balɗe 40, Suleymaana anndoyi, ahaa, e jaka ko ɗum yimɓe en moƴƴinan ɗum jaka. A yu'badu ghayrullahi fi manzili Suleymaan. E ko wona Alla rewete e nder galle Suleymaan ɗen, o lanci no fes o munciti. Wi Alla jarribori mo ɓoorugol mo laamu ngun, embere ko ndun sanamu rewano ɗum balɗe 40. Qissa o mi sikkaama selli. Woɓɓe inni ko jinnawi no wi'ee la ilaha illallah. Gongi, ɓe wi innde goo ko Sakhr. Kono ko ɓuri lollude kon ko Asif. Asif. Asif, ngin jinnawi ɗon ɓe inni ko kangi wonnoo lanɗo jinnaaji ɗin ka maayo. Ko ɓaawo Annabi Suleymaana faalaama moƴƴinde haykal, haykal ko wanno ko Baytul Maqdis. Ɓe wi omo faalaa heɓude ko tafana mo jaamanje ɗen, hara hitonanaaki. Te kadi jaamanje ɗen no metti fusude moƴƴi non. Wo ko o waɗira e honno, ko o meltira janɗe ɗen ɓowra hara kornata. Ɓe tindini mo wonde ko ngin waawi ɗum. O yehi, o noddi ngin, ngi ari, ɓe haldi. Kono ngi janfitoyi, ngi eti haa ngi hendi hurundaare makko nden, ko nden hurundaare makko ɗon wonnoo e sabu laamu makko ngu. E riwaya ɗin ɗi wiiri non. Ɓe nganndi Allah watta laamu Annabi Suleymaan, tawa ko e hurundaare ɗum woni. On ngi ñeeñi ɗon, ngi nanndintinni Annabi Suleymaana, ngi aroyi ka sonnaajo makko Jaraada, tawi himo acci hurundaare nden ka danki makko ɗon, himo naati ka hurgo lootagol. Sonnaajo yii, sikki ko kanko, ngi ari, ngi ƴetti ɗon nden hurundaare. Ngi ɓorno hurundaare nden, ngi wa'i wa Suleymaana, ngi ari, ngi jooɗi ka jullere. Annabi Suleymaana aroyi, o inni, "Na an woni Suleymaana ɗo, min ko min Suleymaana." Yimɓe fof inni, "Way, an ko an, min anndaa ko ma honto." O wowli haa ronki, sakkitoode ɓe raɗii mo. O yahi, o tampoyi, o yangi haa o soodoyi lingi, tawi seytaane wingi ma jinnaaru non bugoyke nden hurundaade ka maayo. Lingi goo moƴƴi ɗum, o soodoyi ngin lingi, ma o rondani woɓɓe liƴƴi, ɓe yoɓi mo ngin lingi ɗon, o seekoy ngi, o tawoyi hurundaade ton, o arti. Qissaaji laa yuqbalu, haqqille jaɓataa ɗum. Wala kullin, Allah jarribike mo, ɓoorii mo laamu ngun e dumunne mo ayi. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen no wi'i, "Naam, ngin ɗon jinnawi, ngi arno, ngi jooɗii ka jullere makko, ngi wa'intinni, wasi kan ngi woni Annabi Suleymaan." Kono tawi ko ngi woni e no ngi woni e ñaawirde non, e no o wonnoo kanko e ñaawirde non, ɓe tawi ɗum no luutondiri dey. Ɓe wi'i, "O ɗo, Suleymaan ɗo, men faamanaali o." Haa Allah non artiroyi mo, itti ngiiɗa few, ɓe anndi jaka ngiiɗo ko banndi wi, kanko Annabi Suleymaan o waɗi. Haalaaji bus no nder ton, min mi hoolaaki ɗum ɗon fof, ɗin qissaaji ɗon fof, miɗo anndi non. Ko pellet Allah jarribike Annabi Suleymaan. Jarrabuyee, no e jeyaa e jarrabuyee on ɗon, ka jullere makko ɓanndu woni ɗon tun, no waawi. O riwaaya wiiɗo wonde ko kanko nawni tun fayda, woni ka jullere ɗon to fayda waawata waɗde e huunde. Ɗum no waawi wonde. Qissa goo no wi'a wonde o wi'uno o yiida e mo jogii sonnaaɓe buy. O woondi wonde o yiiday e ɓee sonnaaɓe fop. E nder jemma gooto, sonnaajo ɓe heɓa ɓiɗɗo gorko, ɓen non fop wono waɗooɓe jihaadi fi sabilillahi, darantooɓe diina Allah ka. O yiide ɓen sonnaaɓe ɗon fof, hay gooto ƴettaali reedu si wonaa gooto. On heɓoyi ko tawata ko ko timma. Heɓoyi ɓinngi, ko wiyetee kon ɓinngi. O ƴetta ɗum non, o addi, o joɗɗini ka, waɗi ka jullere. Ko ɗo ɓe inni jasadan. Woni ko ɓanndu yo fere kon nane. Ɗum fof no wowla. Kono ɓay tun en heɓaali immorde e wowloowo goonga on tun, haala ko selli e muɗum, heddii ko qisas mabthuutha fil kutub muntashira. Kono haqqille, si ko haqqille ƴettira, tawete ɗum ɗo buy ko wola ton ko naa goonga. Fof noon fayda anndugol détail ji mum ɗum en lanndaaka few. Kono waɗɗi en gomɗingol wonde Annabi Suleymaana ko Allah neli mo. Allah waɗi mo annabaajo, waɗi mo lanɗo. Waɗni mo o jarrabuya ɗo. O yiltiti, o tuubi, o rutti, Allah ittani mo jarrabuya on kadi few, o wonti ka wonno. Ɗum ɗo ko pellet, ɗum ɗo waɗi. Qaala, o wi'i, "Rabbi ighfir li, Allah yaafo lam. Wa hab li, okkaa mi, mulkan, laamu, laa yanbaghi, ngu hanndana, li ahadin, hay gooto, min ba'di, ɓaawo an. Innaka, no an, antal wahhaabu, ko an woni okkoowo on, heewɗo okkugol kadi." Allah yaafo lam. En jantinoke wonde annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen hiɓe toro Allah yo Allah yaafo ɓe hara ɓe bonna. Bal hay yimɓe moƴƴuɓe, hara na bonnere feeñunde fewndo ɗon, on ti torode yaafuye. Ɗum ɗo ko e huunde e dewal. Taban en anndi du'a, no woodi du'aul ibada, no woodi du'aul talab. Du'aul ibada, sa manti Allah, a jarni Allah, a qirritike wonde kanko ne yaafuɗo bakkaatu, ɗum ɗon haray ko e du'aul ibada. O tori Allah yaafo mo, o tori yo Allah okku mo laamu, hara hay gooto fodda e ngun ɗon, heɓata ngun ɗon kadi ɓaawo makko. Woɓɓe inni ɗum ɗo ko faandi, ko kamɓe Banu Israil, ɓaawo o laamu ngun ɓooraama mo, ngu artiraama kadi, o tori Allah non, Allah tan ngu ɓoore hannde kadi. Wonaa yo wonu hara e ɗo haa ñande darngal dari, wota goɗɗo heɓu laamu sifa ko o heɓi ɗum. Kono hadisaaji Nulaaɗo salla sallama no lunndii ɗum ɗon. Holli ko o faalanooka hay gooto yo heɓu laamu sifa ngu o laami ngu. Haa abada. Dalil muɗum, Nelaaɗo salla sallam, hadis mo Abu Hurayra filli, wonɗo ko Sahih Muslim. O wi ñande goo, Nelaaɗo heno juulude. Imo juulude, men nani, sami'nahu yaqul, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka. Al'anuka bi la'natillah, al'anuka bi la'natillah, al'anuka bi la'natillah. Fara'aynahu madda yadahu ka'annahu ya'khudhu shay'an. Falamma sallama, qulna ya Rasulallah, sami'naka taqulu shay'an lam nakun nasma'u dhalika minka. Qala fa innahu qad atani ash-shaytanu wa ma'ahu jamratun minan nar, arada an yada'aha ala wajhi. O wi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no juulude, ko naafila, mo juulde naafila, ɓeya no jooɗi. Ndaaro maaki. Mi moolike Allah e ma, mi moolike Allah e ma, mi moolike Allah e ma. Allah dandan bone ma, Allah dandan bone ma. Mi huɗiima kuddi Allah, mi huɗiima kuddi Allah, laabi tati. Ɗum fof o pottitaaki. O wi, ma ta'akhkhar. Hadis o. Ngal ma ɗum no fof, Iblisa pottitaaki. O wicci nanngugol mo ni, ɗum tuma Iblisa pottiti. O wi, ka timmode hadis, o wi, si wonaa ko du'a, ko o siɗɗo an, Sulaymana du'inoo ko, wonde ta hay gooto heɓu laamu, wa laamu makko ngu, ɓaawo makko, mi nanngayno mo, mi haɓɓa mo, satajidunahu mawthuqa yal'abu bihi atfalu ahli al-Madina. On tawana mo haɓɓi ɗo, mi haɓɓayno mo ɗo, pay koye ara fijira mo, dampa mo ɗo, e fijira e makko, waɗa mo jouer. No waɗi riwayaaji tati, mafaadu majji on ko non woni. Ɗum ɗo holli wonde Annabi Suleyman o faandi ɗo ko hay gooto wonaa yo heɓu laamu sifa ngu o mari ngun ɗo haa darngal ngal dara. Naam, no annda laamu ngu o heɓunoo ngu e on noone ɗon, alaa laamotooɗo sifa ɗum hannde kadi. Henndu ndun, Allah eltana mo henndu ndun, tawa wanaa e goɗɗum ngo tumbi, ndu are tun ndu ƴetta mo ni, o yaha naɓa mo haa ka o faala o, cippina mo ɗon. Kanko e koneeli makko ɗin e ko o jogii kon fow, na e avion o tumbi, wonaa e hay fus. Ɗum ɗo ko kanko tun Allah eltani ɗum ɗo. Ko goonga, Allah eltani jooni banu Adama fewndo ka technologie on toowi ɗo, ndu henndu piiji buy ko ndu henndu wona e gollitireede. Ko bano hannde avion on ko e hoore honɗum ngal woni e fubbaade. Ko fewndo ndu henndu. Ko henndu woni ga e rondaade. No gabitaaji ɗo ne waɗde ɗi, si waɗi ni, ngal toowa. Si waɗi ni, ngal cippo. E piiji buy, pression ji ko woni e waɗde tawa machine ji ɗi unay ma ɗi, e fusay goɗɗum ma ɗuma. Hara ko pression henndu. Pinederen ko henndu. Piiji buy ko woni e waɗde ko hannde, henndu ndun Allah no eltan henndu banu Adama. Ndu waawi waɗeede e pression, e ñoƴƴande, hertiinde tawa ndu waawi memminde ko tiiɗi. Kono no Annabi Sulaymana eltirano henndu ndun non, enen en hewtaali ɗon, en hewtaa ɗon kadi few. Allah wi, "Fasakharna lahu riha." Men eltani mo henndu ndu. Tajri, henndu no doga, bi amri, hara ko yamiroore makko. So inni yo ndu dogu, ndu doga. So inni yo ndu daro, ndu daro. Sabu enen ɗo, ko aalahum maa kun wonɗa e gollitirde henndu ndun, ko kun ɗon etata no darora maa no ɗumannora. Kono henndu ndun kan no, kañum ndu yahay de. A wiyata ndu tan wifu hannde kadi ndu daro han ndu wifa. Jooni noon, aalahum maa kun na waawi, yani, al aala tatakayyafu ma al hawa. No waawi jooni an, aala maa ko waɗira ni, tawa sen no wifude kañum ko kun cippo. Ma waɗira ni, so tawi henndu no wifude ka ko kun ƴaw. Ma kun feppa ɗo ni tawa henndu no yahude, ko kun yahude ɗon. Ko ɗum waɗi avion, yani, fannin henndu no woodi hakkunde ɗo e kammu ngu. Ɓayde hara henndu no woodi. Tawi gabitan ngol tettaaki. Anani motere no uumude. Karangal yanirta. Ɗum ko sûr karangal yanirta. Ani ko liɓata avion ko naa ko weli fii. Ko gootel e piiji tati. Si henndu ndu ɓeeɓi fes, ɗon ɓay ko kay tambino. No anndu ɗon avion, ɗon bateau no fubbaade e hoore ndiyan non. Ko ndiyan ɗan ronndii ngal, ko non ko henndu ronndii avion. Si henndu ɓeeɓi, ko ni nga woni tettaade futta. Taban ko pression ji, e Quwwa, ɓe inna ko quwwa dafi'a, wa quwwa daghita, wa quwwa dafi'a, wa quwwa muqawima. Ko presque ko dooleeji nayi woni e avion. Doole wonɗo e duñude on, ɗum ko moteur ji. Doole wonɗo e jaɓɓaade on, ko henndu ndun. Ay si no buga, si bugii kadi, si tawii jooni goɗɗum alaa ko wonde defandude, yahay yahude. Pression ko haɗi ngal ƴawa tun dow tun, teddeendi maggal on e teddeendi bagage on. Ko woni haɗi ngal futta ko henndu ndun. Ani ko ɗum ɓe inni ko quwwa rafi'a, pression ƴawnuɗo dow e ñoƴƴuɗo. Ko ɗum no towni, ɗum no ñoƴƴi. Ko ɗum si ngal wona stable ɗo. Ko fewndo ngal yahande yeeso. Wayno woodi ko ngal duñude. Fewndo hay ɓuuyaali kadi haa feƴƴiti, wayno woodi ko ɗe sakkaade. Ɗum pression ji. Jooni noon henndu ndun, an a waawataa waɗde hakkunde henndu ndun ko jooni hay na yeefu dey. Maa ko ya yaaru ga, maa ko ya yaaru ga. O, henndu ndun an, kañum anndi ko Alla anndi ko woni naɓude. Jooni no waawi an, kono si ara e nokkeeli goo, ko ngal dimboto tigi tigi. Henndu an mornoji no yaarude ni, mornoji no yaarude ni. Ɗiɗo no haɓɓiti ngal yaaray toon, ɗiɗo no haɓɓiti ngal yaaray toon. Ɗum ko bee gudu gudu waɗa seeɗa. Kono Annabi Suleymaana kanko, Alla elta mo en so inni yo ndu, kono o faala on waɗirta. Ruhaan, e hoore neweende. Maanaa, na, anndi woni henndu, henndu goo, ko ndu albalaaw. Liɓa he étage, liɓa leɗɗe, liɓa ponji. Jogii doole. Kono ruhaan, ndu ɗo ko ndu wondude neweende, yaaroo doy. Haysu asaaba, nokku ka o faala. Ka o faala feɗude o, ka o huulani o, ko ɗon ndu naɓata mo. Wa shayatina, o wi men eltani, ay, wa sakharna lahu shayatin. Men eltani mo kadi seytaneeji ɗin. Kulla banna'in, kala mahooji, wa ghawwasin, e mutooji ƴawna goɗɗum ka nder ndiyam. Banna, no woodi seytaneeji goo, ta'amalu fil imar wal bina wal amal shaqqa, wa bina jusur. Seytaneeji goo ko darnugol cuuɗi, moƴƴina laawi, waɗa ponji, ɗin golleeji sattuɗi, seytaneeji ne gollude. Goɗɗi goo ko eɗi mutu ka nder maayo, ɗi yaltinoya toon lu'lu wal marjan. E kala jawle ko iri wonɗe ɗe Alla aawi ka nder maayo, no woodi toon noone buy ko woni toon, lu'lu e marjan ko toon heɓotoo. Ɗin kadi ko ɗi mutu toon, ɗi ƴawna, ɗi adda. Ɗum ɗo fof ko Alla elti. Wa akharina muqarranina fil asfad. Goɗɗi goo no haɓɓa ka kolombooje, no dumba, sabu murtugol majji, sabu salagol, sabu bandiyaagal. Ɗum kadi, Alla no elti, Alla ko moƴƴo. Ɓaayi no woodi toon seytaneeji ɗin bandi, jinnaaji ɗin bandiji no woodi. Alla no eltani Annabi Suleymaana ka ɗin ƴettete ɗi haɓɓe, calle ɗi joɗɗine ɗo, ɗi pine ɗon, dumunne haa ɗi ne'o, haa ɗi ɗofto, ɗi tuuba, ɗi ƴetta engagement ji wonde hannde kadi ɗi fillataako ɗon, tuma ɗum ɗakkiti ɗi yaha, ɗi golloya. Ko ɗum waɗi ko bee kaso ngon heɓa. Ko bee wa anzala al-hadida fihi ba'sun shadidun. Si ɗum on hadid gollitiraaka, yimɓe ɓe wuurataa e hoore ɓuttu. Ko bee woɓɓe wona ka siirete, fii yo jamaa on yo ɓuttin. Ko bee woɓɓe kolmbe, ko bee woɓɓe ceene, ɓe haɓɓe, ɓe pottine jamaa on. Sinaa ɗum, si ɓe wonde jamaa on, jamaa on tampay. Ɗum noon ko obligatoire, bii Alla tagi ɓiɗɗo Aadama on ko noon. Fihi shirrirun, woodi woɓɓe goo ko boneeji ɗum ɓe woni. Yani ko mafatihu li sharr, maghaliqu lil khayr, ko sottirɗe boneeji, sokirɗe moƴƴereeji. Wano woni noon woɓɓe kadi ko moƴƴereeji tun, ko neeɓuɗa e maɓɓe ko moƴƴere tun arta e maɓɓe. Naam, o wi ɓeeɗo ko noon fil asfad, safad, ko leggi njani, kunti leggi, ko tawata jooni wano nagge sino saaneede, ko hange humeteeɗo, ma tiggal, ko ɗum wiyetee safad, ma asfad. Hiɗi kolmba, hiɗi haɓɓa, ɗi joɗɗina ɗon. Hada ata'una, ɗum ɗo ko dokkal amen. Wi hada ata'una, famnun aw amsik bi ghayri hisab. Ok, famnun, ok, manna. No firta okkugol. No firta wajjitirgol ko okkunoo. Okku. Annabi Suleyman, okku, ɗum ɗo ko dokke amen, men okkiima ɗum ɗo, hino laamu, hino jawdi, hino teddungal, hino ko faalɗaa wo, okkitir no faaliraɗaa wo. Aw amsik, ma jogitoɗaa, yani okku mo faalaɗaa, ɗalaa mo faalaɗaa. Okkitir jawle ko faalaɗaa, maritoraa kadi ko faalaɗaa, bi gayri hisaabin, hay wonita compte. Tawi ko comptabilité few. Way ɗum ɗo, Allah subhanahu wa taala ko moƴƴo. So on ndaari, on taway ko ɓuri ɗuuɗude ko Allah yanñani ɓe, wonaa virgule ɓe gollitirta. Point virgule. Ko fayda ɓe anndaa e wonde ƴettay tun. Ah, ko jello, ah, mi anndaa, mi ƴetti ɗo. Ɓuri heewde ko ɓe Allah yanñani ɓe, ɓe janngaa fayda fof. Jannguɓe fii économie janngi haa tawi ko woni o ko virgule, virgule ɗum ɗo. Ah, ɗum ɗo kadi si wattama ɗo 5 francs, si ɗum ɗo multipliama par ɗum ɗo, hara ɗum woni buy. An tawi ya jah. Hein? Allah ko hakim, wallahi. Allah ko hakim. No woodi goy, no woodi jannguɓe marɓe. Kono, so a ndaari, a taway ɓe heɓugol ngol fayda na ganndal maɓɓe ngal okkori ɓe ko ɓe heɓi kon. O wi, so a faalaa okkitir, so a faalaa jogito, okku mo faalaɗaa, jogitanɗaa mo faalaɗaa, mo rewota tampi hoore ma calcul ji no woodi. Wa inna lahu, Allah holli ɗo kadi wonde, fii kala o heɓi ngal teddungal ɗo, e ngal ɓural ɗo, e ngu laamu ɗo, wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. No woodani mo kanko Annabi Sulaymana ka amen, ɗum ko yawmal qiyama kadi, la zulfa, ɓattagol, ton kadi mo jogii teddungal, mo jogii martaba, o ɓattoto Allah, ko e manazilul aliya, ko e place ji toowɗe wonata ka VIP dow. Naami ko jooni a ɓaayi ɓe laamike ga, kamɓe laamino ga, jooni alaa kamɓe ɓe wonoy ka ɓaawo, ka ley jimɓe aljanna. La, mo jogii place, inna lahu indana la zulfa wa husna ma'abin, e moƴƴude ruttorde. No woodi ka o arta kadi, mo yangani ton kadi. Mo yangani ton. Ɓe wi jooni wongol annabaajo nulaaɗo mo laamaaki e wongol annabaajo nulaaɗo lanɗo, ko honno ɓuri moƴƴude? Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, Allah landike mo, in enen. Si a faala men waɗe annabaajo lanɗo, min waɗante. Ɗe pelle ɗo fof, min waɗane ɗum kaŋŋe e kaalis. Min okkore kala ko faala. Si a faala kadi wona jiyaaɗo Allah, nulaaɗo Allah. O disni Jibril, o wi Jibril, ko honɗum yiɗaa ɗum? Jibril ina suɓo wongol jiyaaɗo Allah, nulaaɗo Allah. O wi yetti. Holli wonde ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Kono noon ɗum ɗa kadi bona. Kono fof si tawi en jooni ari be wona premier qualité, deuxième qualité, haray premier qualité on ko on tigi wonugol al abdu ar rasulu. Ɓuri wondugol ar rasulu al maliku. Wa fi kulli khayr. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en yaajeende e neweende e ɓuttu e teddungal. O faamina en diina kam faamu sellude, o arsika en finde sellude. O hawrindinna en e tawa ko ko o yiɗi o yarli kon, kon ɗum wonɗen e janngude, ko ɗum wonɗen kadi e gollitirde, ko ɗum gomɗinɗen, ko ɗum wuureten e mum, ko ɗum kadi o ƴetteten e muɗum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Goɗɗo lanndi o, o kanko, ben makko, yum makko, wono ben makko, kono yennay biro makko, yeeso makko kadi. Sonkana ɓe, sonja ɓe moƴƴi, hara ɗum no juuɗe e makko, e wonki makko. Yarli o haray mo waawi feññinande ben makko mone. mono holla metteende ɗum, haray est-ce que haray ko mara ɗum bakkaatu? Ko haani ko laaɓanko ɓe maa ko reedu. Waajo ɓe maa. Hara ko ɗoy naa hollugol wonde no feeri e hoore maa, no ƴaggani maa, no jingani yumma muɗum. Yewta ɓe, yewtere baaba e ɓiɗɗo. Hakkunde ɓiɗɗo e baaba mum. Maanaa, ko woɓɓe goo ko yewtanata. Si tawii woni himo anndi ben makko en tooña yumma makko woni, hara ko pellet, naa jinngangol tun neene. Ɓay ɓiɗɗo jinngana neene kam, ɗum kam sikke walaa. Min ɗon jinnganay ɓe nan. Tawi ko goonga, ɗum ɗon ko hollata metteere ɗon ko, na ella. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi." Ko tabi'a ko Allah waɗi e wonki neɗɗo, ka lasli neɗɗo assawi. Neɗɗo mo Allah waɗi taw jikku on taw waylaaki. Tagu nin noon muuliri mo noon bonaali. Kala ka o yii goɗɗo no tooña, o yiɗataa tooñuɗo. Kala ka o yii goɗɗo no tooñe, haray himo wondi e on ɗon. Ndaare, naato ka filmuji, chef bandi hay gooto faalaaka chef bandi. Hay gooto. Aɗa ɓe ngi ari kadi, taarikuji watta. Haray fof no wonani mo ka. Acteur jon, jeune homme on, acteur jon ko heewi ko ara yimɓe, ara mo ɓe no yurmaama, parce que ko heewi ko kanko tooñata, kanko ko defandoowo. Kanko ko rôle ko moƴƴi kon tun o watta. Chef bandi ko rôle ko boni kon tun o watta. Tawa yimɓe fof yanhasun, ɓe fof haray ɓe jingani acteur jo. Ka, ɗum ɗo ko ka sama kala non. Ko non wayi. No hakku non aɗa e neene muɗum. Ɗum ɗon haray o mara bakkat. Min ko fodde ko mi faami kon, ko woni tawa waɗa acte holloowo wonde mo faala dartaade ben makko. Yo rew e yimɓe ɓe tawata mo tanƴini ɓen ɗon, si yewti ben makko, o jaɓay. O yewta ben makko. No woodi non woɓɓe goo kadi, hara ɓe anndi neene maɓɓe tooña. Ben maɓɓe si waɗi réaction e hoore ko neene maɓɓe tooñi kon, ɓe dartano kadi non yumma maɓɓe. Ɗum ɗon hara no harmi de. Ɗum ɗon hara no jogii bakkaat. Kala ka on tigi mo daranike tooñuɗo e hoore tooñaaɗo on, ɗum haray mo jogii bakkaat. Woni ko neene makko, woni ko ben makko. Goɗɗo inni o ben makko faatinoke, wano kono hari ben makko e siɓɓe mum ɓen, woni bappiraaɓe makko ɓen kanko, hari ɓe welda. Hiɓe añinoo kadi kamɓe bappiraaɓe makko ɓen kadi no añinoo hay biro makko. Jooni non ɓay ben makko faatike, lutti jooni ko ɓen non bappiraaɓe makko, ma gasa baabiraaɓe makko mawɓe. E siɓɓe ben makko ɓen kono ɓe weldaano e ben makko few, ɓe yiɗaano kadi yumma makko. Jooni non kanko o heɓii jooni moyen, ferne yaaji. Haray biro makko faalataake yo waɗan bappiraaɓe makko ɓen. Ɓay hiɓe anndi kamɓe ko feƴƴunoo kon. Haray si o waɗanii ɓe e hoore hara yumma makko weltaaki, haray o alaa problème. Kaa ko honno o watta? Yo suuɗo o waɗana ɓe, yo waɗan ɓe. Taw tewto yumma makko de. So o waawi waajaade yumma makko haa o yehi hey, ko Allah wi, "Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim." Duñitir ko boni kon ko moƴƴi. An mo waɗi ma ko boni, yoɓitir ko moƴƴi. O waajoo ɓe ɗum, o yeetoo ɓe ɗum. Ta en fotu. Enen hollen ɓe wonde haray na en gootu. So en okkorii ɓe ɗo, en teddinii ɓe, ɓe hersay. Sago maɓɓe haray na yo ko feƴƴi kon yo anndite. So waawi convaincre yumma makko e hoore ɗum ɗo, awa, si naa ɗum yo suuɗo o waɗana ɓe. Kono taw ronku waɗangol ɓe de, fii ko feƴƴunoo kon. Billahi tawfiq. Goɗɗo wi'i mo hari sonnaajo makko jaka no wujjude mo moƴƴi, o wujjii mo dumunne juutuɗo. Haa laaɓanoyi mo wonde sonnaajo on, kanko on no wujjude. Awa, jooni non, yimɓe ɓen no wi'ude jooni yo muñño. Kono mo yi'i kanko jooni muññagol ko jawdi ko ya wujji mo kon, ɗum no naayal, kono accitay sonnaajo. Haray ko no wi'ude. Wala kanko, décision kanko jogii. Kono non, si tawii ɓe jiidodi, si ɓe jiidodi, min ko mi yo maru ko makko ko few, ko tawata junngo sonnaajo on hewtataa. Ɓay gorko no waawi waɗde. No waawi marde hara sonnaajo waawataa mo wujjude fes. O jogitoo mo tan. Si tawii ɓe jiidodi. Si ɓe jiidodaa, yo ndaaro ko ɓurani mo, toro, yo waɗ istixaara. O lanndo yo Allah suɓano mo ko ɓuri moƴƴude fof o waɗa. Kono si ɓe jiidodi, min ko mi wasiyotoo mo, ko mi conseillotoo mo, ɗum ano dagi ka o accita mo. Kono ko ɓuri moƴƴude ko yo jogito mo ɗon, sabu ɓiɓɓe ɓen. Ɓe lanndi kono ñaawoore ñawndogol ƴi'al ndonndi. No dagi ñawndogol ƴi'al, ƴi'e ɗen fof, ƴi'al fof no laaɓi. Wonande waɗɗo mo taaba, darsu meɗen on Bonheur holli wonde ƴi'e, hay piiji harmuɗi ɗin, ƴi'e mum ɗen no dagi. Maanaa, na dagagol ñaamugol no laaɓi. Si tawi jooni ko ƴi'al ngal ko yornugol ngal, duufa, no wiirata non, e waɗa nebban kaare e muɗum, ma ko watta o wujo, no dagi. Ko ndondu ɗum e hoore muɗum ñaamugol teewol, ko ɗum non woni dagaaki. Ɓeɗo lanndi o, hal yanqudu wudu'a rutubatul farji am la? O sonnaaɓe ko ɓe ko perte. Est-ce que bonnay salligi sonnaajo? Dihal, o dihal ɗowrukal, tani hal no yalta e farji sonnaajo. Ɗum kontataake na bawle, wona madi, wona mani, wona wadi. Ko matière daneejo, ɓowɗo seeɗa, ko yalta e farji sonnaaɓe goo, ɗum no perte. Ɗum bonnay salligi. Mi wayniraano masalan, kono mi no yeddondira be masalan mi ngarta mo, kono ko mi anndi kon, mi manti kon haa ka mi jooɗii ɗo, ko wonde bonnataa. Kono ɓeyden ɓeyden dartugol masala on. Masalan ko yeddondiraade, mi laara ko honno ɓe jogaade ko selli. Ko mi anndu kon noon law, ko wonde bonnataa. O wi, o haali riihu alladhi yakhruju min farji al-mar'ati yanqudu al-wudu'a am la? Sa addi hal, sey oɗon mo waawi arabe moƴƴi. Kono mi manuma, sa addi hal on, ta addoy am la. Hal riihu alladhi yakhruju min farji al-mar'a yanqudu al-wudu'a? Ɗanni. Sinan inna, ar-riihu alladhi yakhruju min farji al-mar'a yanqudu al-wudu'a am la? Kono sa addi hal, a addoy am la, a waɗi onno istifhamuji ɗiɗi e jumla gooto. Haray no ɗum jogii ko wiyetee ko rakaka, haray rakaka no woodi e mum. Henndu yaltayndu e farji sonnaaɓe goo, haray henndu no yalta e farji maɓɓe, yalde bonna e salligi ka bonnata salligi. Ko mi anndi kon, e mazhab Imam Malik on, ɗum bonnata. Ɓay ko ɓe wi'i, ko tawata ko ko yaltiri, ka yaltiri ndi hara al-mu'tad, ko woowaa kon. Ko anndaa kon henndu ndu, wonaa ka farji yaltirta, ka duburi yaltirta. Si tawii ko yaltirta e ɗin ɗon laawi ɗiɗi yaltirii nokku goo, yalli bonnay ka bonnata. So wonaa mi faawi e madhabu Imam Shafi'i, bonnay. Si tawii tun ko soɓeeji ɗin. Woni ko bawl, woni ko ghaa'it, woni ko riih, si yaltirii cenɗe goo, hara naa laawi ɗin ɗiɗi, bonnay. Min ko Abu Hanifa, almuhim woɓɓe goo no inni, ko bee wona hara ko ko yaltata kon, yaltiri ka laawi yaltirɗi kadi. Si tawii ɗin laawi ɗon, naa ko woowi yaltirde ɗon, ko yaltiri ɗon, bonnata. Maanaa jooni si ko hayre rewi ɗon, naa hayre woowi yaltirde ɗon, bonnata. Si ko gilngi rewi ɗon, bonnata. Si naa hara ngi loppi. Si tawii ko woowi yaltude ɗon, ko yaltiri e nokku goo, masalan, so on tigi tufaama jooni, ɗum yaltiri, soɓe yaltiri ɗon, ɓe ɗum no bonnata salligi. Bi maana ko bee hara ko ko woowi yaltude ko, o rewa kadi ka laawi anndaaɗi. Si woni aksi muɗum haray bonnata salligi. Kono ɗum ɗo fof bee mi darta ɗum ɗo moƴƴi, ko waɗi masalaaji neeɓi mi yaani. Koko gorko jombi jiwo, ɓe wondi seeɗa tun, jiwo on ƴetti reedu. Ɓaawo ƴetti reedu, o yahi ka mawɓe makko ɓen, o wonoyi toon dumunde. O artoyi ka moodi makko, o tawi moodi makko no wondi e debbo janano toon, ka chambre makko kadi. Awa, mo o wowli tun, moodi makko kadi piimi, watti hoore mum. Barmini mo, ɓaawo piimi o barmini mo, ben suka on, esiraaɓe jiwo on, ɓe inni ɓe jonniti kamɓe. Wonɗo woni ñaawal men. Ɗum noon haray firtaani helaal dewgal ngal. Kono noon gorko on waɗi duguloyaagal. Maanaa ɗum no haray dewgal ngal bonaali. Faami ɗum? Fii ben suka on jonnitii jiwo on, no bonnaali dewgal ngal. Jooni noon, si tawii jiwo on waawataa wonde hannde kadi, ɓe tawi ɗum ɗo ella no woodi, haray ko mawɓe jiwo on, ko ɓe torto jiwo on. Maa jiwo on torto hoore mum, suka on jonnita. Si tawii waawataa ko moƴƴinaade hakkunde maɓɓe. Naam. Oɗo o wii ɗo, ko Allah wii ɗo, "Wa warisa Sulaymanu Daawuda." E ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Nahnu ma'ashiral anbiya'i la nurath. Kayfa nahkum ala hadhihi al-aya wa hadha al-hadith?" Ɗo Allah wii ɗo, "Wa warisa Sulaymanu Daawuda." Annabi Sulaymana roni Annabi Daawuda. Ɗa ɗo maaki to menen denndaangal annabaaɓe men ronataake. Ko honno hiɓɓinirten hakkunde o aaya e o hadith? No annda, no fottana hakkunde waɗooɓe tafsiru ɓen, ko faandaa ronugol ngol ɗo, ko annabaagal ngal. Maana, Allah waɗani Annabi Sulaymana ka laamu e ka annabaagal, sifa ko waɗanoo ben makko kon. Konti jooni o ƴetti relais o. Ko ɗum ɗo woni maana ndondi ndi. Ko Allah sallallahu alaihi wasallam riiwi kon wonde menen annabaaɓe men ronotaake, ko bi maana jooni annabaajo on so maayi, no enen jawdi men senndirtee non si ko goɗɗo men maayi. Inne jooni ɓeyngu makko ƴettu haa sabaka, ƴetti jeetaɓal si ɓiɗɗo no woodi. Yum makko ƴetta jeegaɓal, ɓe makko jeegaɓal, ɓe ɓiɓɓe makko ɓe ƴetta ko lutti kon, li zakari mithlu hazzil unsayayni. Kamɓe annabaaɓe ɓen jawdi maɓɓe ndin naa no senndirtee. Kono tindinaa wonde hettitugol teddungal ko ben mum joginoo. Ko noon e ndondi. Kono yande kono ɗum haray ko ndondi sifan jawdi no senndiraa noon. Hattuma wonaa noon. La Allah aray ko Annabi Suleyman roni Annabi Daawuda ko, bi maana ko annabaagal ko e laamu ko Annabi Daawuda marnoo ko, Allah jonniti sifa ɗum ɗon kadi Annabi Suleyman. Wonaa wi'ugol ko jawdi Annabi Daawuda ndin sennditano, ndi waɗa pecce pecce, jooni no gasa hara Annabi Suleyman, Annabi Daawuda no marno hara Annabi Suleymaana tun. Si tawi ko ndondi anndaani ndi, ndi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam riiwi ndi, haray ko ɓe fof sonnaaɓe ɓen bano mari toon geɓal, ɓeeɗo, ɓeeɗo no mari geɓal, ɓeeɗo, ɓeeɗo no mari geɓal. Ko ɗum ɗo woni ko mi anndi e mum kon, wa billahi tawfiq. Ɓe lanndi jooni si tawi Annabi Daawuda e Annabi Suleymaana, si tawi ɓe fof ko ɓe annabaaɓe, maa si ko ɓe nulaaɓe, maa hara woɓɓe maɓɓe ko annabaaɓe, woɓɓe maɓɓe ko nulaaɓe. Na ko feeñi kon, ko sariya gooto ɓe joginoo. Maanaa ko ɓe annabaaɓe, ko ɓe annabaaɓe. Tawi kala nulaaɗo ko annabaajo, kono la aks, wonaa annabaajo fof woni nulaaɗo. Annabaaɓe ɓen ko yo ɓe ar ɓe tokkoo e nelal maa sharia, ɓe gollita sharia mo nelaaɗo goo attinooɗo ɓe jogii. Haray noon wahyete e maɓɓe. Jibril ara e maɓɓe, yeetoo ɓe waɗ ɗum ɗo, waɗ ɗum ɗo, waɗ ɗum ɗo. Kono ko e nder oya sharia. Ko na sharia keso goo addete montooɗo oya sharia few. Wona hakkunde masalan annabi Muusa e annabi Isa. Sharia annabi Isa on no monti buy e sharia annabi Muusa on. Ko tawata ɗum to no hari no dagi, ɗum ɗo harmo. Ma ɗum ɗo no wattano, ɗum ɗo wiye wattaake hannde kadi. Mi sikka ko hanno, ko wano noon wonno hakkunde annabi Daawuda e annabi Suleyman, no hatto je dartugol masala on, mi fellitaama mo. Inchallah, en ndaara. Salamu aleykum. Haray ko Salli Alhasana o maaki, kotiraaɓe sonnaaɓe maɓɓe no waɗi accident hannde Abidjan ɓe faati. Haray ɓe toranii ɓe du'a, ɓe wayli ɓe seenaade ɓura wa hiwrodira e musidal maɓɓe tori du'a. Haray jannganaaɗo ɗo goɗɗo kadi nolli e